fulbe andu dine ma fedde heblo sukabe afrika ta kosan yoni to ndulumaaji dembe to ndulumaaji funebe to ndulumaaji dembe to ndulumaaji funebe to dabiya to kobillo to chilonyo to hore fonde to dunga wuro cerno to dunga wuro alfa to boyinaaji ko ta kosan julam ha der galle cerno adu cham to wuro sogi ha to galle cerno sama sa to matame ko taari dum kala ene jiya e gardidi kabruuji men to leydi mauritani to leydi mauritani aljuma hanke o ko tana musso wadi ndara legal daana yim ko sukabe dido kabiton ha hen goto yobbi fitandu kedido to leydi senegal nyalawma hande o ko nyalawmaaji ene jiya e nyalli burdi musde ko faade bangge rababe e bangge be rafi coronavirus yobbi hopitali men be kibi temeji de chapande be kibi temedde tato eno gasen jiya tato neddo fidabe e sappo tato neddo mo rafi yobbi hopitali men nyalawma goto to leydi swalim to leydi mali jango wad bodiyo kango hinde wari warto wadi tigi e dadi be leydi france be hinde barkan tawte be ndira leydi hen to leydi ke kabruuji mena kedde afrique ma enketto banno saaram kabruuji mena jolam jabeeri ma jaata dowlaaji dentudi amerika ha to indonesie bismillah mon ketki hotondirte jori janjore tinne kadi kala tinbe yo tintinbe tinano cerno jibisi ko gando bindi labado ledde cerno jibisi ko labdo redu malado wuni cerno jibisi ko nawdudo danawale balawal kala cierno jibisi ko bawdo listikhara mojjudo lon gala bawdo khalwa cierno jibisi ne safra rafiji kewdi din jida cirol cierno jibisi ne safra kista fibroma ndogam sita rewbe ron ko be sowade e wondube infection gaji kewdi cierno jibisi ene safra warbe usraabe ngoraagu fidaabe habbaabe e warbe be gala maniyu e jogibe maniyu seeda e be maniyu men mojjani kala cierno jibisi ne jogi ledde e fannuji didi hen fannu goto so tawi a hutrima de ledde fodde sappo tete rafin yaltayma ha laba fannu goddo sa hutrima dum fodde sappo jeena rafi ene yaltayma ha laba cierno jibisi ne jogi usula omo wada pegge denka e pedde pegge beydoji arzigaji cierno jibisi ene jogi siroji e ledde pewnade dendanga lidi gonda fofa e continent so america so asie to europa to afrique centrale to mbawda wonde kala sa jokkondiri e cierno jibisi o fewnan ma ledde ma ha fewa ha yetto e juri ma cierno jibisi ko labdo redu malado wune so yannama tigi a sellani a ala dole ka miskin allah o safruma ha biya wen tawa hay mbuda yobani so wana non wondube rafiji didi woni mo hore mo wenciti ha habba wala gondode e barogalla ko beedo dido tan woni be o safrita allah mew cierno jibisi ciaganne wadi tour e der leydi mali e odo saha joni o arti o mo tawe e der nakshat lamur goli di mauritani to legal bitengal nekkek sar jere nekket sa ari hato ne tetta kala mon namdida so pullo so chapato so sarakhule mon namdida galle walla to namdida holto woni cabinet cierno jibisi fo holluma hano hanisri kala tan bawda wonde elle wuro he so tawi a jetti taxi a wi taxi yo nawe to clinique walla to base cierno jibisi ma de ha yettinma cierno jibisi kala jidda hebdemo numéro makko téléphone et numéro makko whatsapp fof kodo mbatta ko 00222 ko numéro leydi mauritani mbada 47 22 80 84 cierno jibisi kadi ene jogi base mum patam limijo e pharmacie makko to leydi mali to nyoro woni ton ko miñi ko ene wiya sambasi on mbatta ko 00223 90 10 22 94 71 cierno jibisi ene wiya en mbaddem dondo faade makko
ceerno bonnoro mo alhaji said nuru tal uditi demude mum hayaji e gardugol ceerno makki muntaga tal kam ceerno said nuru tal imam juma mawdo mo sheikh omarou la foti yutal abe jogi mbelema habrude bandira be kala hodere leore ranere tal feñi woni dara moderna bunnur ko dudal kettinangal janginowal ko fate bangi qur'anil karim kami demde de suko ene wawa yeynorade lapipine bamtare modoma bine kolaji non ko e kolaji badudi jungoy fando kami laamu leydi turki e kolaji kewdi wiyede himbe blenga di ganduda kala ko miijida ene tawe e der dido henna e kolaji dum non ko ciagal debi dartinongol bindita gol lewru novembre hitande maydo hinnde ciagal mudum nona bebe di kala soji jengina feewi ko wayno kala soji warbe kami kala soji rewbe 15 dollars e kol rewbe ko bangé e kol warbe ko bangé dum jey sababu ade kabra dendangal bandirabe julbe o de saamu gondena bindita gol gol fuditima gol bindita gol puditi ngala ko nay lewru janvier hitandi ujunaje no gasego woni 4 janvier 2021 ha fayen ma 15 février 2021 ko den bindita gol gal gasata dum en bi mbeletan mbatten dando fade dara moderno bonnoro mo alhaji said nuru taala ine kolaji nono dubi tati balalla subhanahu wa taala sukore na qur'anil karim ta tawkene mo winditi e ekol classe m2 secondaire 6eme 3eme tawkadi ko dubi jeytan ha fayn ma dubi sappo didi suko kala ko jinda ma woyito en hore makko hano hanifta onon jinnabe non jidirdona kala jiddi hen ko labi wadate ko 00221 78 149 44 31 wala mbaɗa 77 393 84 84 wala mbaɗa 77 638 30 78 wala mbaɗa 77 912 27 15 mbaɗen dando fayde dara bonnoro mo alhaji said nuru taala sela o fedi dan ayoro mi dami bela mihir dan bela ayoro mi daftai bela docteur Djibisso witti yanke safri yanke mo jomirado horokki sellinde o saha mo gondena docteur Djibisso ene andina dendangal bandiraɓe taweteɓe nder région mo Tambacounda oɗo saha mo gondena waddarni base makko e nder wuuro Tamba so tawi ari ha yettima Tambacounda a namdima legal bitegal quartier Sare Issa waddani juma legal gal ma heɓen ko laaɓi ma yiɗon docteur Djibisso safriyanke gana compitiɗo yoga ñabbuji naatɗi ha jetti ƴiƴam docteur Djibisso base muɗum ne tawe toon to kiidira so tawi ari ha to jeere mawni ne kiidira woɗɗani galle maire wuuro ngo ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibisso hay soko cukalel tokosel namdiɗa ma holle docteur Djibisso saari to Dakar laamorgo leydi Sénégal a ƴetti bisto kirmasar a wiɗum ari Tampa to Buna ma tawɗon Baba Dia ko on halfina pharmacie docteur Djibisso siftinɗon docteur Djibisso ne safra ñabbuji cuuɗiɗi e ɓalli ko wayno prostade erni sibon kiste kononne kadi neɗɗo ɓuutowo gonduɗo yiya régle douloureux kononne kadi neɗɗo jippiɗo leeso walla ni gustoraɗo gorago diabete kononne kadi ko wiyete hémorroïde foode docteur Djibisso ene safra sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 so tawi noon ko numéro makko whatsapp leydi Mali mbatta ko 00223 70 85 72 47 mbadden dando faade docteur Djibisso ettode kaburuji mon e demgal pula
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube heden gone hore biira ciena ya lewru silo hitande ujunnaaji didi e nogas kabruuji men e demgal pular e sawta he ko musiddo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musiddo men sehil men Saido Abouba eden biya bandiraabe tan yo mbattu hakkilaaji men e weltare TV to helle men YouTube kala baddo weltare TV dendangal kabruuji men e jewte battede kala ma tawton haano haanitnim kabruuji men e demgal pular ko adi keden jaha e ndara dongre Afrique puddorden ko kabruuji men na njolam jabiri kabruuji njolam jabiri non ko to leedi Indonesia puddorden aseta hande o subaka sanga 7h40 waktu fotay kumbaru e ngan sanga ene hawra 14h40 woni 2h40 waktu Indonesia ko den tigi lana mabbe ndiwoka ka hinde Boeing 737/500 ka diuno taw kadi ka diuno ko to aeroport Jakarta ko kana lana non majiribe contactabe majje majjere contact non don de be majjere de tanjire ma te bangi boggol ko don tigi be bawi noddude e batoji inde jahata kay e der maaje kaade to ka foti fodde samde don ya ko faati e jilawu boyani non ko don tigi hollirama fulana kay ko joluno fodde chapande jeegomo e dido neddo taw kadi ne wonde mamro equipage tanka lana ka non ka faano tigi ko to bo wala laade di woje to wite ponchanga ka fonno wadde ko chapande jeena ya minita kon non ka jodi ma ko waktuji kewdi kay yaaka cagal de lambatoji non ne tigi andara maji kade wawde yiliade ka kayim boyani non ko boyani ko hollama tigi goto e dido na batoji wawi tigi noddude wonde yi ko faati e lalade avion ene sikka ko kanka foti samde e dara maji kade tambi den e ko jolluno chapande jeegomo e dido neddo ko to dawlaati tentudi America paden Donald Trump ko hore jo lidi ndi gondo cilsilsiri lamu mum o holleri tigi wonde o jabi tigi ma ko faati transition ma wade ma ummo e jappere lamu o dalta dum kay lomto makko bitedo jobaydan kono o holliri nono haadi haala sof kono feewi so hollidi kay wonde o tawtortaake ko faati investisseur woni tigi joodo golla o don abite do Joe Biden o tawtortaake dum Amerik non meeda hebde gede badini hamturinde e gede badini sofde ko Donald Trump kanyum bayindum e hello makko e dara weeyo makko ko nyum ko tigi bayini o dona kabaru kanko Joe Biden non ko nyande no gasa le euro janvier fo tigi fuddade golle makko ha joni ko dawlaaji tentudi America federden jehen haato Los Angeles kalen ko faati coronavirus coronavirus non teskama tigi e odo saha joni tampini no feewi wuro len tampini feewi etamo Los Angeles en tampini no feewi ciagal kay teskede e odo saha joni Los Angeles yettima sappo go utinare temedde joy neddo be rafio yobi pitali mu menna to bangue beto non be koleri ene wayno kala nyande kala sappo go minute neddo goto ne wasa fitane mum taw ko boroso corona yobi fitane mum e odo saha joni dendangal hopitaluji e ciuri chafridi tawtinira Los Angeles kala ko kewi e odo saha joni be cellani mbadete ko couloiruji e chaleje e tantuji di be mbadi ko hen tigi be mbawata jabbade be don na wondube coronavirus e odo saha joni couloiruji di e chaleje de kala ko mbi dakka docteur be kadi ko ko gande ko men ko odo rafi bitedo coronavirus taskama kadi e ma de hitande darde hitande ko boyani ko be dona witebe be do witebe chanking sivinga wannobe seppoji menene damina tan dabundiral kewgal kadi ma wadi hen dum nan rababe kadi ma be dona feewi ha dum be do jibaden e dara lidi he kabruuji menna e demgal pular sen gatti dara dongre Afrique ko lidi Mauritani puddorden directeur general kalfinado ko faate cellal ade e rafiji dabo general lidi hen o holri tigi bila makko nyalawma hanki wal juma hanki ko faate o do morosa coronavirus o holleri non nyalawma hanki o ko temedere chapantato e jeetato neddo hesbe tawabi ko fidaabe morosa covid sapuya jenaye tambe temedere o holleri kadi temedere chapande nayo e jeegom e dere cellanum kepti cellal men haano haanitini yimbe nayo kawri hene la jallam so tawi ko temedere chapantato e jeetato fidaabe coronavirus nyalawma hanki o holleri tigi hen jeetato ko contact civi woni jokkundirnobe wondube rafio temedere chapantati heddibe be kala ko comité ka communautaire woni tigi ganda jetti na rafi o holliri kadi e nyalawma hande o leedi Mauritani be jogi ujunere temedde jeejidim e chapande jenaa en jenaa entrebe der tuudi chafri ta ko wondube o don boros corona sappo jenaa tawa kadi hen chapande joyo en jeetoton tampi sanema ballite to bangi fofango
ha joni koy on fannu keddenen debbo goto taw kay koy gollotnobe to holki so watte woni testobe yimbe so tawine gondi walla gondani e morosa coronavirus ha tenti non e be don yimbe taw ko wadobe voyage woni dal wadobe danne men der leydi mauritani kala dan to do ma wala teste labi didi jeewede kay so tawine wondi e moroso walla wondani hollirama non leydi mauritani o dona debbo goto gollotodo e o don nokkuto teste watte en o ma jetta kalisaaje juudi yimbe kala saha o wa wadande dum ena testuji kala mo waden non wadan dum wonde negative wonde wondani e rafio haysina wondi e rafio hollirtigi wondani hen fof non ko belen o mo waawi de non copreje ciagal non ko gila nyande no gase juya lewru decembre mayno ndu ko gila nden o tuma gollade de don gede gila nden non koy tuko tufnodo ciagal non be baawi yurnade den dangal a videoji di kalam video de surveillance be tawi tigi e jati ko dum wadata won nanga tigi ko wite fraglant li woni o waawa yeddude e o do saha joni den dangal de don golle kala ko halfinno kala itama jungo makko halabi lam ngu non liri tigim wonde e odo saha joni koy procedure be ngoni yidde wadde mo licencié woni riwde mo halaba e golle makko ha joni kabaruji men e demgal pulaara to leydi mauritani ha joni robera mulier ko ambassadeur jodi ni do wala fende woni leydi france indra nakchota lamur goni di mauritani o holliri non kanko robera mulier wonde kay lamu leydi france nani jungo e jifa be jaltini copreje kewde ne feyi ballal kene gime ha million gaji sappo taw ko khalisa euro non ko ballala lamu di France fa de leydi mauritani no jelli tri fagudo mum ciagal ne moros coronavirus o firino feggudu faggudu leydi di e odo saha joni o haadi o haali de do haalen non ko nyalawma hanki o saha kay o wonno e dokkudri wonno kay e dokkal on tigi dokkude ko faati e ballal taw ko materiel habade woni ko materiel medico habade odo moros coronavirus der leydi hen taw on materiel non ko gilay pofirde ko ni tigi masinaji respiratoire uji ha ko faati ciumode woni maskuji e ko faati gamuji kala ko e gere bade non dum woni taw ko ballala ngal lamu leydi France do kono leydi Mauritani ko neno wadi ndedon halade ko fati e ngal do ballal ngal million gaji sappo taw ko khalisa ro ngal leydi France walite leydi Mauritani o holliri non ngal do ballal e ndidon baadi habade corona wana joni fuddi sabu kay e dawal gadnal der leydi Mauritani hemno coronavirus e wem pejere arwenin de nden kadi lamu leydi France nani no jungo e jifa yaltino coopérative kewde taw ko khalis o rom walide lamu leydi Mauritani ha joni ko leydi Mauritani keddenen chef d'état major général des armées leydi ni hono général de division Mohamed Bamba Megedem o arti jillu makko ciagal de wonno jillu makko e ndara leydi ciagal de wonno jillu makko to Algérie jillu ngu non ko nyande joyi hañade jeedidi lewru silo gonden dum o joddima ton non e sihil makko nando makko koram nando makko general de koram Said Senegrim o non kany woni chef d'état major des armées mo leydi Algérie be jewtidi ko feewi non ko heewi be jewtidi ko juuti ko faati kay peje de be madata wawde kay rende keri leydi ndi e wawde kadi jokkondiral moddal belene wana hakkunde leydele de didi ha joni kabruji men e demgal pular aljuma hanki jeetati lewru sila hitande ujunnaaji didi e no gasi go Mohamed Cheikh la Ghazwani ko hoore leydi ndi o bismima o joddima audience to palais presidentiel woni tigi to bureau ji makko to galle lamru go leydi tim o waawi joddade ton non e goto e beedo ardibe landaaji dawrugol taw ko landa ma ko wite ka hatem galanda hatem ka non ardi dum ko bitedo Salih Wula Hanana Salih Wula Hanana non o waawi joddade mum kanko Mohamed Cheikh la Ghazwani zani horoje leedi ndi non teska tigi tuggi ko are jappere lamu faade odo saha joni o mana udditi dabe makko e kala saha bismade dendangal ardibe landaji lunde kala so yidi non wala landaji law dawru golta ko lunda e landaji lamu e battibe lamu kala e kala saha mo bismobe mo jodde mabbe ngam yidde yewtide mabbe ndedo jonde non de o joddi e odo bitedo Salih Wula Hanana gaddido kado landa wite ka aten wana dino woni jonde mabbe arwininde sabo kay ndew arno e leful lamu joy wada investir jolle bi joy fawino hen ko ciagal dum non o wawino bis maade gadnolo o joddinoma e Salih Wula Hanana ha joni kabruji men e demgal pulara hono birne ne gaddidi kabruji men aljuma hanki o sanga 14h woni sanga jul aljuma ko tana musdo wadi e ndara legal bitengala daa naima to daa naim ko sukabe dido kabitonan sukabe dido kabiton bone khalis hen goto jetti labi fil kaddido labbe juuz kewde ne feewi ko hen wasi fitan makko kanko suka barado non inde makko alkulede ko o emma ko non wietno ko kanko o yarano koy
duubi noogas ko on wasi fitan mum am joobi do fitan mako inde mudum alkule inde mum ko os kanyum yobi fitan mako hollirama non am be non haare wadi tigo sara ngallo am sara kare furo to be beta wul baddu kare furo wul baddu to hakunde daga nayimam kanko baddo ngallo bala non hollirama tigi kanko baddo ngallo bala hollirama bo yani tigi ko yalti kasoje on noti ko to maison d'arrêt mo elega bo yani kule bisedo ko yalti kaso tiagalo goski baado non goski mum jettama e odo saaju nawidama tigi to morgo e hopitaluji nakshot baddo ngallo bala non police yili mo may odo saaju no tebama o ma tawe juude dadibe ha joni kuleedi mauritani kedden mohammed wul sid mohammed wul mahmoud wul mohammed mahmoud wul sayidi ko horejo landa tawassul ko landa dawru gol taw ko landa lunda energia e landaaji burdi hewde dole e dara leedi hen kanko mohammed mahmoud wul sayidi nona horejo landa tawassul kam nyalawma hanki o o wawnyade aljumaade o joddima batu taw kadi koy mawdo o joddima batu non o bismima beedo dido taw ko addibe dido landaaji didi lol golom hono landa lamuka viteka IPR woni Union pour la République gardido landa ka woni sidi mohammed wul taleb wul maqam o joddima kadi gardido ngallo chatala bitengal initiative pour la résistance pour initiative pour la résistance des mouvements woni iran ngal chatal addidum ko biran wula abidi kambe didu kalo bismima be o wawi joddade mabbe be jewtiji ko juti no feewi ko faate kay e gonka e gurnama leedi mo ritani ko to bangge dawru gola to bangge fagudo ha tengti kadi e do saha joni to bangge cellal woni rafiji coronavirus gonnadi e do saha joni kanko non kardido landa tawassul kam o wawi jettude de reji wawi jettude kay documentaji mon e mabbe kala be en hobbe o bismino mon e mabbe kala hokkiduma document ona document non ene winda demgal tuban kore e demgal arab kalan o yettabe kadi o jardabe e notango be notinomo e saha o bisminobe kayinde saha ndaw jinna wadde declaration makko bisminobe tawadun tawtrede kene wona joni jonteji bedni kon wala jonte seeda o holliri non e do saha joni landa tawassul ene pari kay gollodade dendangal landaji dawru gol tawtede ndara leedi hen kadi ne pari kadi kala saha bismade kala saha kadi notiyade bismango o mo wadi erango kadi dendangal landaji didi be baddata jungo e fandu kala mabbe teski do ko fewani e landaki dikaka be bawa tigi yewtide haliri ndi ara yeso hano hanetini tabruji men e demgal plaga sen umima to leedi mauritani ko to leedi senegal padena abdullah diouf sar ko jagordo kalfinado ko fate cellal ade mo leedi ngendi senegal e golidibe mum be badi subaka hande o sanga 10h no be ke wadde kala saha so hucide besngu halandu men ko fate bilan coronavirus o kanko abdullah diouf sar non holiri nyalawma hande o ko nyalawma je nyalawmaaji burdi musde ko nyalawmo kadi mo leedi senegal meeda hebde hono odo nyalawma to bangge musta to bangge rababe to bangge maybe kala kutugi kay ko moros coronavirus wonati leedi ni faade o do saha joni ha tinti non kadi e de do wempe jere didi bere woni tigi deuxième vague mo coronavirus wonati winderde o hollidi non der waktuji no gas nay bennudi ko ujunnaaji didi temedde joyi chapande joyo e joyo neddo holki sam tumonobe ko fidabe e dera holki so henon hen temedde tati e no gas en jetor tawama e jati ko fidabe coronavirus am ben temedde e no gas en jetor fidabe non hen temedido e jetor hen temidido e jeta ko ka communautaire temedere no gasam ko contact civil haynedo goto alaka importe o hodori kadi darbe cellanobe chapande tato e dido ne tampine fe ma balteto bangi fofango temedere sapo dido e darbe cellano kepti cellal men parti galleji men nyalawma han tuggi hangi faade nyalawma hande woni der 24 heures sakedo temedde sapo tato neddo sapo yataro neddo wasi fitan mum tan ko coronavirus yobi fitan mum leedi senegal non meda hebde bila maybe for the sapo tato neddo nyalawma goto mo rafi coronavirus o yobi pitali mum enna leydi senegal non tuggi ko moroso nati leydi li faade odo saha joni be jettima no gasi go ujunere fuditi be windare dogola corona e dara hen no gasi go ujunere non hen sappo jeetati ujunere temedere no gasi jeetoro kepti kelal men hano hanirni temedde nay chapande joyo e jenayo kawri hen la jal ujunnaaji didi e temedde nay e sappo jido neddo nyalawma hande on nana keddim e juude safrobe ha joni kabruji men e demgal pulara to leydi mauritani kedo den ha joni debbo goto ta ko senegal najo
bo Senegal naaji goto mo dubi no gase go gurno dom endara leedi Italy endara appartement mum e legal bitengal escorine ko legal tawtengal endara wuro witengo munturno to rewo baajo hirnange leedi ndi ko kanyum tigi tawa wondani e fitandu mum omo hoduno non e gorko goto on gorko non tawa tigi ko hakkunde wurbe e maybe woni en commun on gorko non e odo saha jun tawe tigi e safruji mawdi ne feewi e juude safrobe ko woni ko wite soin intensive wawa halde e odo saha jun e fuddima en kado non ko fuddi hollide non hollirama tigi ne sikka koko wite intoxication wala ko wite intoxication sikka non koko wite intoxication ko kanyuma yobi fitan mako wala ko wite monoxide de carbone ta monoxide de carbone woni turki yaltoji e julbe e kala saha ta wakadi koko be sahande ko adi nyalawmande be sankoton de hollirama tigi be kubbino julbe e der appartement mabbe ngam yidde wadde chauffage wonde wulude galle on sikka non ko turki den charbon de bois woni den julbe ko dum sabi wawi kay yobade fitan mako gorko non e odo saha jun tawi tigi soin intensive wa watawa hande yimbe non holi hewi non kolliri tigi ko cagal kayde kanko debbo sehila mako be o gollato non e teskimo kay o arani kadi on noddani ko don tigi mbawi wadde alerte ha lamu gum e yimbe legal hala mbawi yade galle ko don tigi be tawi o wondani e wonki gorko on tampino fewi odo saha jun tawi juude safrobe ha joni ko leedi Senegal kedden e ndera commune mondande département mo kebemera ko tana musto wadi tonam ko elwaji didi mbasi pitali menam ko camion goto mo hinde frigo umpanodo to luga kanyum doganodo dogdu fakino feewi ta kadim chauffeur en ronki halfude werlawo cagal ne ferangaji mum ma acci don kanko camion mabbi tigi e didala elwaji umminobe école tawadobe tribunal didala elwaji wadobe tribunal umminobe école ne parti galleji menam o gurnibe non ko be yimbe jeedi do kambe jiddu kala o gurmiji o gurnibe e ndera jiddu be non dido hen dido mbasi pitali menan dido mbasi pitali menan idana non basdo fitar mum ma gadal onon wite ko em yettete ko nyanga on yara dubi no gas dido ko onon ko don e don wasi fitar mum ma basdo fitar mum dida bo wite ko a yettete ko sekko dubi no gas dido yara kanyame hore mum ko isa ha walete evacuer won tigi ro nan nawe tigi to hopital ko ton hawri ela jalla jeego mo jeyo heddibe kala e do saha jon kanyame kala cellani tampina fi ko ganyibe chauffeur camion e hoore mum taskaba tigi ko tampudo no feewi sabu de o gurnibe o ronki dartade mo waawi kay mabbo yaade e lekki no njujure lekki ni kanko chauffeur o gagni ma hen gagnande musse no feewi o do saha joni mo tampi mo tawe ndera hopital mo mbekke mo hopital mo mexe ha joni kabruuji men e demgal pular to leedi Senegal ha joni serigna muntaga mbakke on tammi ko khalifa general mo mouride kanko cheri kanko muntaga mbakke non serigna muntaga mbakke o holliri tigi wonande dendangal mouride nabe daminnobe kay ko faté magal mo be mbeta magal pro khan odona magan aniel bado kala hitane hikande ko no gasse joya lewru février dartono daminno wadeden holri non odona magal e odo saha joni ko dirtina wala ko haytina ha labi sabu kay kewgola chargola odo mboroso coronavirus en ko boyen ko non kanko serigne muntaga mbacke wadi no halan makko andinde dendangal bandirabe ha tengti non e mouridnabe arobe kala saha wadde jilluju men ziyaruju men e jura demo to ba dendangal adina jilluji edina ziyaruji kala hollirino e do saha joni koko dartina ha do eno gas e didi lewru janvier gonden do dum fof nan ko faati kay e yidde wallude leedi di e habade chargola odo na mboroso coronavirus ha joni kabruuji men e demgal pular to leedi Senegal ha joni yen ha to wite ka hon ko ndara departement mo kaulaka tonne ko tana muslo wadi ton ko suga to ko som jaro e dubi sappo didi kanyum wasito na fitana mum ta ko maskura gola courant de mettre haute très haute tension woni courant bo gi courant mawdi petitoji ndara ladde ko intigi njobi fitel makko kanko suko non holirama tigi o ngabuno ko lekki bokki ngam yidde itude firwiji woni tigi besnoji lekki bokki kim tawa lekki bokki don non haute tension courant mo très haute tension witti don ko on courant non wawi radde wawi mas demo o wasi hena fitel makko e o do saha joni goski makko on nawama to hopital regional mo simna mo regional mo kaulaka ha joni ko leedi Senegal kedden ko faati odo gripe aviaire non ko rafi kebo won diwri ha tengti e gertode ko ona gripe aviaire non mo hinde ha 5N1 ko gripe nyaado no feewi tampindo windere tawteedo to Europe to Amerique to Asie to Afrique kala ona gripe non e odo saha joni en tawe tigi ndar leedi Senegal ha tengti to falde sel to falde tiesa teskama non odo gripe aviaire hono no wiri jagon leedi ndi ko faati kalfinado ko faati production animal o holi
yeri tigi wande o saha joni kene bura temedere ujunere en diwri woni gertode mbarama hen taw ko rafi corona tawi ko do rafi biteedo grippe aviaire ko dum sabi ha dena gertode mbara o holleri kadi fodde ujunnaaje didi temedde jeedide no gase tati boccone taw kadi ko tumaade ya taw gondani on boros den kala e o saha joni pusama beddama ha joni kabruji men demgal pulara to numima to leedi senegal ha joni senumima to ties paden ko to medina gunasa to medina gunas non heblo wadama tun ko faati bangi hiso ben non taw ko jangobe jangginobe ma en ketto hen cimtula musidu men sehil men ama sambalo assalamu alaikum fedde wietende gomu jangido e medina gunata yibini heblo ko faati hiso gila e tedde ha en yute di hakadi e betu ndelam sabo teskade kala jangginowo en fotumtaade ila hiso ha e kisorde mudum gardugol mawde amadiani kasse godo heblo non ko heblo go gomu jangde e diwa medina gunas yibini da ko kaldi gal teskade yimen karujin no feeto bangi hiso balni wana katujin gol tan biya gandal kam sawi go tan kala mbiida alkulal ko daare wono de hen ko limre go kadi mi yaadar sawronira e hiso non ko gandal jaajgal ha ko dum saabi jangino do tolni fof ko mo dabba be neede gandal e bangi fof ko no tenkto non do bangi hiso de wonno gandal tigirigirigiri a tawat kal non da wiya kaari ko gando mawdo a tawat ko wawi hiso no fi dum saabi de do lulnde ko lulnde heraninde to bangi hiso alhamdulillah rabbil alamin no allah walli kadi nanyan keblo ngana bawdo dum abla job do e madina gunas legar rum ko neddo bawdo karal mawdo fere ma heblo go rewi laabo fayda kadi yimɓe gari yimɓe kollifi weltare mumen e yiide hen faydagal ko wonno fandare ko ɗeɗo balɗe jeegom ene wayno heɓima kanko mo waɗi ko fonno wadde heddi ko minen heblatenoɓeɓe ko mawɗum woni amen famɓe tigui rigui wonen famɓe seeɗa woten kadi meɗɓe fawade noon e garana he eyyi kono kam ko yettude allah heblo ngo joofi e jaam ko balɗe jeegom wonno kala jangguinowo ina foti humpitade ko faati e hiisa gila e golle muɗum ha e to jangguinta to ko musidɗo mon Amadou Sambalo Madiani Gounas fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu Amadou Sambalo hiso ko caɗele mawɗe wonande yoga e kureji men ha tengti e commerçant ji kewɗi bitkaji men murɓima taw ko wasde ɗumen andude hiso kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to Medina Gounas mbaɗen taɓal payanto leydi Mali Aljuma hanki o waɗa bonijo mo hinde wari warto woni kamikasa o fettini auto makko kewnoɗo bomboje sara convoi autoji militaire ɓe hinde barkan leydi daɗi ɓe leydi France ɓe hinde barkana nde werla makko fetti noon hollirama koninkoɓe jeegomo faraysenaɓe ganima hen e nder ɓen jeegomo gañiɓe noon hendiɗo ene tampino fewi jangu noon hollirama tigui jangu ngu waɗi ko Aljuma hanki o waɗi sanga songo waɗi noon ko sara capanɗe joyi kilométre to wuuro witego omri e nder ladde witede Issaye e nder ladde Issaye ko toona jangu ngu waɗi gañiɓeɓe kala noon hollirama tigui ko ɗon tigui nawa to hôpital mo gawo dadiɓe barka noon ɓe kolliri tigui wonde ko dadiɓe barkan ɓe kolliri tampuɓe tato e nder ɓen noon ñalawma hande subaka hande o mbawi nawede to leydi France e mbadi évacuation ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni force armée malienne ɓe kolliri tigui wonde caggal neɓe teskino kewgol pelle ceɓitiɗe e wat boniɓe woni de groupes armés e nder terroriste e nder leydi he e nder ha tengti nder falde mofti ha tengti e nokku toɓe mbiyata gurwel e to mbiyata Fatuma e ɗum noon tawi nder cercle mo mofti ɗeɓe nuldino toon mission tawa kadi ko mission wadde patrouille woni dadiɓe wadde patrouille ɓena wayanoɓe patrouille mumen e saaha gartan noon e saaha goni e gartal mumen fatude te kona koɗen tigui ɓe potti e moto goto ne jolni sagataɓe tato mone maɓɓe kala ne joguiti petel muɗum e pistoleji mum caggal nde ɓe kolliri ɓen yo darto ɓen cali dartaɓe ɓe kolliri tigui koye gansanga ɓe diddi ɓeɗon tata wonnoɓe dow moto nde ɓe diddiɓe ko juuti koɗo ɓe jaltini petelaji maɓɓe ɓe ayne ɓena kure e condi ɓe mbawi yoɓade pittali ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo hennoɓe caggal gal ko ɗon e ɗon ɓe cammin ɗumen mbasi pittali mumen tataɓo o noon taw kadi kañuma dognanno moto o ene jogui pistole mum o noon naati e soone ha e oɗo saaha joni ɓe cuwa yitude ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa jeeɗiɗi lewru siilo gonɗe ɗo colonel Assimi Koita ko kañum woni cukko hoorejo leydi ndi o waɗino mbaɗi transition o waɗino jillu makko to leydi Gana nawnoma to noon ko tawtoriyede ko fate jottugol e jappere laamu hono anana akko kufoora hoorejo leydi Gana mi keɓɗo polgo e sungoji ɓannoɗi ko ɓoyani ko taw ko dawal makko ɗiɗi ɓalla e ndera jillu he noon kanko colonel Assimi Koita o wawi joddade toon e yimɓe hewɓe tako hooreɓe leydiele ko wayno Macky Sall hoorejo leydi Sénégal o wawi joddade mum toon ko wayno Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire o wawi kadi joddade mum o joddima kadi
e o do taw kadi ko president commission union africaine biteedo Moussa Faka Mahamat o wawi joddade mum kambe kala non be jewtidi ko jihewi no feewi ha tenti kay ko faati securite ko faati en denka e kisal e der falnde mortim e der falnde sahel be jewtidi fi ko faati en denka e kisal e der falnde sahel kanko non tagal e der jillo wato jillo makko ballidid non o wawi yewtidde e yoga e yimbe artibe cdao ko faati kay golle paydinde no feewi de don baade don gol ngudo laamu transition fuddi gollade e ngo woni gollade ko golli e ko damini gollade kala ha joni kanko yesimi colonel azimi koyta non hollama tigim euro sa ha joni woni koy heblade wadde jillu makko e dara leedi gine taw kadi ko leedi hoddunde e leedi mali ha joni ko leedi mali keddo denan jagodo leedi mali kalfinado ko faate cellal ade o bayini communiquer makko mo tongode o bayini communiquer makko mo tongode te medde tati e sappo didi ko faate coronavirus non aljuma hankio holliri non ko tiagande ujunere te medde joyi capan joyi jido ne do kolki sa tumnobe ko fidaabe coronavirus hen holliri tigi en chapande jetare en joy tawama e jati ko fidaabe nayo kawri e la jal chapande jegum e tare derbe cellan kepti cellal mum en o holliri nona e o do saha kadi e leydi gine ene jogi kadi e o do saha joni leydi mali plito e o do saha joni leydi mali be kolliri tigi ene jogi fodde kay kene gime ha te medide leydi mali ene jogi e o do saha joni ujunnaaji di te men chapande jenayo en nayo neddo junyaabe ala 40 fabe holki so mum en ha joni ko leydi mali keddo den jen ha to wite baginda to baginda non aljuma hanki o ko camion dimdunodo conteneur mo 20 pieds umminodo to kulin koron ko kanyum tigi hubbi ci sumi tigi par bamako ko kanyum sumi tumu kulbini nguno feewi nancho mo wadi ko sanga 16h30 camion non ko société de transport biteedo ITM kanyuma jeedum anda ko non holko saabi tumu ngu anda ko kadi holko wonno e dara conteneur hen kabruji men kedde afrique ma enketto badi men debbo bano saha Bonsoir. Kaburuji kedde dunde Afrika yoga e dowlaji Afrika gila tan e hore yontere mengoni ko e toboli Casablanca wuro lamurgo ngo fagudo kanyum buri hewde didi jipide boli boli ne dambi sababu yoga e kanaluji ko ko cukki ko jibini goddum ko yoga e kupiraji kura kala e saa e ndere yoga e lede ko divare libbi jeegam ko o yalti aduna woni Amadou Gonku Libali gonnoro jaagorgal gardiide jaagorde dowlo Côte d'Ivoire hore Alassane Ouattara hore jo dowlo Côte d'Ivoire tawi ko ono wonno jaagorgal mum wadi walmi fuddima projet kesse tawi ko yidde mahde galle keblo bibbe dowlo Côte d'Ivoire naabe ko faati politique ton ta Abidjan wuro lamurgo ngo leydi Côte d'Ivoire o holli ci on galle innete ko Amadou Gonku Libali Gambi agence kabotodo ko faade drogue kaato ka botol ko faati drogue mawnde aljuma hanki ton to kagulade banjul wuro lamurgo ngo leydi Gambi be mbawi nangude ton ko ina wona didi piccal jeenay ton taw ko cocaine ko ina wona ko ina ton yotti chamande jeetal piccal jo khalisa dollar chamande jeedid e didi piccal nay million taw ko khalisa euro ina wadda on cocaine tender e sapo e jeetati sakuji namdam chondi ina umori to amerika worgo ne fay ton to europe Burkina Faso rock mark Christian Kabore oro jele ndi joddi me jagorgal leydi France kalfinado ko faate gele tagal leydi woni Jean-Yves Le Drian de yetti kay tonto Burkina Faso holuti wonde jillu mum ko yidde kay wallide Sahel to ko faate denka ka tonto Burkina Faso kam e wawde kay jellitte faggu mum ha ande der Burkina Faso conseil constitutionnel mo dole Burkina Faso jaddima tato hesbe mbadi serment ngam kay mbadi serment ngam kay wawde wonde ngam wadrade wonde ha mbawa fuddade golle ko ɗum belama saabu kay tataɓe ɗiɗi ko rewɓe goto woni hen gorko debbo gadan o ko madame Sow inde makko Sosofi ɗimmo o wiyete ko Tall Mokhtar tawi kay ko hon woni gorko o tataɓo mabɓe woni madame Bayi inde makko ko bamuni Véronique Ouganda sungoji hooreɓe leydi ɗo e sappo enayyi lewru silo ndu gonɗen lewru silo ndu gonɗen président yori ko on woni kay on wonno hoorejo leydi ndi ko jeegorkay jeeɗe ɗin sungoji taw ko e manda jeegomiyol fuɗɗima o wadde kulhuli ko faate gueɗe cantorinde ha temte ɓen wiyeteɓe réfugié ɗen ɓe dowlo Congo saabu ɓen kolliti wonde ɗin boneji jogode artude ko e dow koyemen jogorata ko e dow koyemen ɓen noon kolliti gondi ko on gonnoɗo hoorejo leydi ndi jogoɗo gamtille fo laamu e manda jeegomiyol ɓiɓɓe dowla ɓuɓe dowla Ouganda naaɓe noon jaadani hen ha tengti
won nalanke biyetedo Bobi Wine ten lundido e odo saha Congo Brazzaville Denise Sassou Nguesso horejo dowlo Congo Brazzaville je gonno rek jartere nyafbe ni do saha e dubi chafande jeedidi amonde aljuma hanki o landa mako subi mamum ngam kay wonde candidat e sungoji horebe leedi jogol yubine ton bo e lewru boy hitan nyaadidi e nogas e gongas nirten kabul min kedde dunde Afrika Madagascar anta nanarivo ko wuro lamor go Malagasy estamos tendo de balde manya kere ndiyam sababu yidde be kay beedude capacité den diji mon ko de kay ko ina wona wala den nakare ko ina wona fa temedere ujunere tawi ko metre ki bagasi ala bi ko tungi den rodunde kaburu kedde dunde Afrique banur Mohamed Sar fa de weltare bibbi fulbi Anu Mama Sar golema njori kewi musibe to de gasi ha laabi dum do wonno ko tumujen kabruuji men e demgal pulaare sootay ko musibe mon Seydou Mona Ghali Abouba daga Afrika ko banno Sara karalagal ko Saydou Abouba ketti malaaki jam yo jamal jogum jogon